kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandirabe musibe tedube bandirabe amtube yebde ayawo Pini TV on calminama on jurama on biyama aljuma mubarak on bismama ren kadi e robina jayndeji nyalawma hande on pami en hawri e aljuma sappo e nayi lewru juillet hitande ujunnaji didi e nogase tati jayndeji men hande kewdi e majji garti e alhaali dawrugol ha eni ko ganduda kadi kadon hala jokki ka dajani haka yarde atay ha joni e nder rendongo ko fate den dalle den dewani e lawol joni ma en ngar e faccirongo en pudorto e jaynde nde groupe Futur Media l'observateur jaynde nde non no mbiruden ni to bange dawrugol nde arti ko yewte alhaali sumgoji tijjadi hitande ujunnaje didi e nogas nayi be mbide ko Sonko heurte d'investiture dum non ko ganda kay alhaali ko fate subade candidature munen kambe be gananda horma kay ko lande Pastef ko hen be gartide kono non gouverneur mo gananda horma ko Dakar kanyum de en hadi dum ko gananda horma kal ko wite rassemblement e nder Dakar dum non be mbi l'interdiction du gouverneur de Dakar et la réponse musclée de Pastef kono dum fofe wade non lande Pastef kadi jabtima mo gananda horma ko jabwol ngol ganda kay tekkungol e wiide kay hay goto wawa hadde investiture Ousmane Sonko kono kadi hay goto wawa hadde mo jeede e didon sumgoji tijjadi Sonko ma huccit kadi e ko gananda horema e besgo ngu hande kikide dum ene tawe e nder ndedon na jaynde l'observateur groupe Futur Media njoken e jaynde besbi le jour non kammen ha jon koy odon meeting mo ganda kay ko Pastef be garti mo ganda kadi ko on meeting kadado de meeting Pastef interdit kono kadi eden gandi ko kuccindiral jogor wonde hakkunde mabbe e force de défense et de sécurité jaynde nde wi ko laari investi dum non ko dum jogor faade walla ko dum jogor koy dum jogorden faade so tawi yimbe be dentake dum ene tawe e der hello jegom e jaynde mabbe ne ganda kay ko besbi le jour njawten e jaynde las non be garti ha joni koy alhaali tigrigi dum don ko woni hakkunde e gouverneur mo ganda kay koko noddi wonde gasta mo gananda horema ko blande Pastef noddanno dum non e noddi dum e o fayde o mo ganda woni Ousmane Sonko soko hadde tigrigi kala ko fate dille e mobindire walla e dente ko gananda horema kay ko Pastef ene yidi wadde dum gouverneur de salima dum no haniri ni dum ene tawe e nder nde don jaynde las quotidien njoken e jaynde le quotidien non kamene kadi be garti koy alhaali tigi rassemblement mo ganda ko jango ene tija mo lande Pastef yidi wadde walla ni yidde wadde investir o mo ganda woni leader mabbe gouverneur kay uddi Dakar kala to jaada dum fitte tan ko meeting d'investiture mo ganda kay ko Ousmane Sonko e wondude goddi wana don tan haadi hay mo Benno Bokk Yaakaar yidno wadde fof be kadi dum gouverneur kay wi ko dum wawata wadde kono non parti Pastef de kanyum ene jokki wadde maintenir dum ko ganda kay woni manifestation mun walla mbiyan manifestation mun tonto stade mo Amadou Bari dum non kay ene tawe e nder ndedona jaynde le
Quotidien. Njawten jokken e jaynde Sud Quotidien ne kamene be garti koy odon investiture mo ganda ko Ousmane Sonko e sumgoje tijjadi di dum non be kolliti non ko los 15 wonata jango so hawre wele dal kono non gouverneur mo Dakar wi kay ko yadani hen hay saha goto ben be ganduda witebe ko haute autorité mo Pastef bende tentini candidature Ousmane Sonko dum ko ciagal tigi ndebe ƴewndi gila e do e nder leydi ndi e nder dendangal 46 département taweteɗo e nder leydi Sénégal ha e diaspora kamɓe fof de ɓe kolliti wonde e noɓe mbaɗiri sondage mabɓe ko Ousmane Sonko foti wonde candidat mabɓe ɗum ene tawe e nder ndeɗon jaynde Sud Quotidien. Ngaren e jaynde Libération révélation e kala saha no mbirunɗen ni ko fate alhaali drame oɗon mo ganduɗa kay koto banggue ɗanle ɗe ndewani e lawol tonto Saint-Louis goɗɗum kadi ko ganduɗa ɓe mbi kene wona gosle ɗiɗi e jiitama toon kadi ɗum ko gongol waɗa repêché e ɗum ɗon noon taw koye ballal ɓen ɓe ganduɗa kay ko marine ɓe kolliti kadi ɓe ɓende marino won kadi laaɗe goɗɗe ɗeɓe kadi yaade ɓe kadi ɗumen yaade no hannirni ko gueɗe ɗe ganduɗa kay ene tawe e nder hen ɓe mbi ko kine wona o saaha gosle jeetati ɗe ganduɗa kadi jiitama e oɗon alhaali taw kay gandanɗa hoorema ko yinnoɓe yaade toon to Espagne kono kadi ɓe ganduɗa kadi ɓe mbi ko ɗum ko gila ñande alarba o à partir de 5 heures du matin ko ɗum woni koye ɗeɗon gosle jeetati de jiita kine wona kadi nayo ɓe ganduɗa ɓen ko datɓe hen ha joni ɓe mbi ene heddi kadi ɓen woɓɓe ɓe ganduɗa e nder capanɗe joyo e jeegom ɓe ganduɗa kay ko tawnoɓe e ɗeɗon laaɗe ha joni ene heddi hen woɓɓe ɓe ganduɗa ko majjuɓe taw goɗɗum ko taweteke hen ɓe mbi ko wonde e ñalawma oɗon kadi e ñalawma oɗon kono nde yeehi ha woni 23 heures marino waɗi intercepté ɓe ganduɗa kadi ko tonto Saint-Louis ha joni e on nokku kalten woɓɓe yinnoɓe yaade kine wona hakke capanɗe jeeɗiɗo e goho mo ganduɗa kay ko innama ade e nder mabɓe ene tawe hen rewɓe ɗiɗo ɗum ɗon foof ko gueɗe taweteɗe e nder ndeɗon jaynde Libération kono kadi o mo ganduɗa ko Antoine Diome ministre mo ganduɗa ko joguiɗo ndenka e kisal leydi ndi o kanko Abdoulaye Antoine Diome o yeehi toon to Saint-Louis hanki kono noon o suuti kongude o wiide wonde won gueɗe kadi wi ɗeɗon gueɗe foof wona gueɗe jowtide to banggue faggudu kono kadi yoɓe gandu wona ni kadi gueɗe ɗe ganduɗa kadi jowtiɗe e ŋakkere e ko ɗum ko ganduɗa ko wiite e liggey walla golle ɗum ɗon foof ko konngudi ɗe o suuti en tout cas o wi so tawi ko ɗum ɗon tan e yeeru yoɓe gandu ƴeftoɓe laaɗe ɓe wona gratuit ko kalis ƴeftata koppereje kay ƴeftata mbaɗa hen beele ene mbawa yaade ɗum ɗon foof ko konngudi ɗi ganda ko Abdoulaye Diome haali ɗum ɗon kanko jagorɗo kalfinaɗo ndenka e kisal leydi ndi toon to Saint-Louis. Ngaren e jaynde Libération koye hen kadi ɓe jokki to banggue immigration irrégulière toon to Saint-Louis ɓe mbi ko gosle jeetati e wondude kadi capanɗe joyyi ɓe ganduɗa ko rescapé ji ɗum ko hanki wonno Antoine Diome de yeddi ha laaɓi ɗum ko ganduɗa ɗiɗon on alhaali kalanoɗo kala ko fate temedde tato migrant ɓe ganduɗa kay ko majjuɓe haw suuti hen konngudi ɗum ɗon ene tawe ko ganduɗa kay woni ndeɗon jaynde e tribune. Ngaren e jaynde Les Échos ɓe garti koto banggue ñawore ɗum ɗon noon ko alhaali plainte mo ganduɗa kay ko diffamation o mo ganduɗa ko Adji Sarr kanko de noddi justice walla o nawi lawol o mo ganduɗa wiyete ko Atepa toon to lawol e namdademo kay kine wona koppereje capanɗe 5 millions ɗum ko gandanɗa hoorema kay e alhaali diffamation e sanga tigui nde oɗon Atepa waɗano invité toon to télé 7 TV e konngudi ɗi suudno e Adji Sarr ko nden kanko mo ganduɗa Adji Sarr o ƴefti kay décision nawde o mo ganduɗa Atepa toon to ñawore goɗɗum ko tawete hen e ɓen ɓe ganduɗa kay ko wonnoɓe e ɗen laaɗe ɓe ganduɗa kay en kalin ɗo enen ko rescapé ji fuɗɗiɓe e dadde hen ɓe
ɓende nana ƴefti e konngudi e ngam haalde hen e wiide wonde ko hen goto holliti wonde ko sanga 14 heures ɗum ko gandanɗa hoorema ɓeɗon ɓe ganduɗa ko ardiɓe ɗeɗon laaɗe ko ɓe nden de ɓe puɗɗi tigui rigui dugdude e nder koye mabɓe ko wona ɗum ko goɗɗum témoignage goɗɗo e konngudi ɗeɓe cuuti ɓen ɓe ganduɗa ko nayo ɓe ganduɗa kay ko fuɗɗe ɓe dadda hen ɓe o haali o wi wonde maayo ngo waɗi kay ko gandanɗa hoorema wayno comme no ko trouble ni e nder hen e on saaha ɓe puɗɗi yiide kay laanda ka tigui rigui ene waɗa chaviré ena yoolo goɗɗum noon ko nden de o wi wonde ɓen ha joni ɗin konngudi ene jokki kamɓe ɓe ganduɗa kay ko rescapé ji ɗi ko kamɓe tigui jokki ɗiɗon konnguji c'était le sauve qui peut o wi e on saaha de heddi ko goto foof ene ƴeewa dandude hoore mum en tout cas ɓe kolliti konngudi kewɗi e nder ndeɗon jayde les échos garen e jayde direct news ko ha joni koye kaɗon haala jokki o mo ganduɗa ko Marie Tawniane docteur Marie Tawniane suuti konngudi noon e addude solution ngaji holno sukaɓe ɓe mbaɗete ha mbasa wawde ƴeftude ɗeɗon laaɗe walla ƴeftude kay ɗum ko ganduɗa woni ɗen lawol gueƴgol ene woodi solution ngaji kewɗi ɗi ganduɗa kay Marie Tawniane ƴefti ene tawe e nder ndeɗon jayde e hello tati direct news garen e jayde le soleil ɓe garti koto banggue faggudu ɓe mbi ko guichet unique ko fate kay banggue ko wiyete petite et moyenne entreprise PME to banggue financement ɗum ɗon ko guichet unique kay fuɗɗama waɗede lancé ɗum ene tawe hen eɗen coyno natal omo ganduɗa ko Amadou Ba garen gayniren e jayde stade coftal ɓalli ko alhaali tigui ɗum ko ganduɗa woni mondial 2026 e tirage au sort bannoɗo tirage au sort ko fate éliminatoire bannoɗo hanki tonto leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ɓe kolliti noon ko hakkude derby tan e wondude e retrouvaille jitodire ɗum kay woni ɓe gandanɗa hoorema e nder moni ɓen ɓe ganduɗa ko les lions du Sénégal goɗɗum ko tawete hen ko o mo ganduɗa ko Sadio Mané e alhaali hakkude makko tigui e club makko Bayern ɓe mbi e o saaha de Sadio Mané sa rentayi wonkoye fewnude e bagasuji mum ngam ummade e toon to on club ɗum ko teska kay ko guila nde fuɗɗino hebdude caɗele e o mo ganduɗa ko Roi Sané e ha joni de ɗum woppani e ɗo joni Sadio Mané ɓuuri ɓallade tan ko yaltude oɗon club e yaade e nokku goɗɗo goɗɗum ko tawete hen ko omo ganduɗa kay ko jiitodiral e nanodiral walla mbiyen e pamodiral hakkude kay o club biteɗo olympique mo Marseille woni OM dossier mo ganduɗa kay ko o biteɗo Iliane mo ganduɗa kay ko Ilimane Ndiaye joueur Sénégal najo ɓe kolliti kay koye namdal mbi on dossier de sa rentaki e oɗo weekend ma waw gasde ɗum ko ganduɗa kay woni jagol Ilimane Ndiaye toon to olympique mo Marseille bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo rendi hande woni robinet jayndeji men no mbiruɗen en hawri e aljuma 14 lewru juillet hitande ujunnaje 2023 joni en garen e dawal gongal ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbiruɗen ni tan hande jewteten kay ha joni koye alhaali ɗen poɗodiri ɗe ganduɗa hakkude waɗoɓe dawrugol ɓe en ji gouverneur mo Dakar e interdiction mo waɗi ko fate banggue kala ko fate manifestation woni seppoji e ko way noon e dille o holliti dalillaji noon ko trouble à l'ordre public gueɗe ɗeɗon saabi o jaɓanani hen hay goto kadi en mbaɗan hen noté pamen hay ɓen ɓe ganduɗa kadi koye coalition Benno Bokk Yakar jeeya yinnoɓe wadde meeting munen toon to Keur Massar kammene kadi ɓe jaɓanaka ɗum noon foof e wade noon en ji Dakar waɗino dumunnaji ina wuuli jaw mais e ɗi sahaji ɓennude foof enen foof eɗen gandi hunde nde yetti goto foof nena jokki golle munen no hanniri ni kono kadi to faya to henne sa rentahi tan to faya to ala ndiyam kono ɗum foof e wade noon en mbaɗan tan erago e ɓen ɓe ganduɗa kadi ko autorité ji ɗi ardiɓe ɓe nde toujours trouvata solution ngaji mbasa uppude ha bona nde wonno eɗen kewi wiide waɗoɓe dawrugol ɓe sa ƴeftiɓe ɓe ɓurani hay 10% e nder population ene woodi woɓɓe ɓe ganduɗa kañum dawrugol hay batte ala e
ko nafata ɗumen kalde pini suba mbaɗata occupé ko probléme uji munen holno deglirta caɗele munen taw autant que wona dawrugol ɗum noon ko erango tan ɓe continue tan walla jokkat hen weddade toujours e autorité ji ɗi ndeɓe mbattata haqqillaji no fewi leydi ndi ndedi wawata renede no hanniri ni hay goto wasa bonnande hay goɗɗo eɗen gandi majorité o foof ko ɓuuri hen hewde kañum waɗani dawrugol goto foof so fini ene jogui préoccupation mum golle mum ɗe foti réglude so yalti galle woƴi ɗum kadi kono artiri galle donc yidde wiide tan population sénégalaise walla mbiyen ɓesgu leydi Sénégal ene jogui vraiment droit renede no hanniri ni wasa vraiment hulɓinede e kala saaha par ce que ko jiinoɗen ɗo henne ko ɗen gueɗe vraiment en jiiɗa ɗe garta e nder leydi ndi ko ɗum noon tan en jiɗnoɗen yettinde bandiraɓe e wadde erago tigui rigui laamu ngu nde wattata haqqille no fewi hono ko ɓennuno ko woto artu e nder leydi ndi kala ko wawi hen wonde yoɓe joddo ɓe kaldita kala ko jiiɗa koye kaldigal koye yewtere gasata ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ɗum noon enen kokkodira kadi rendez-vous ha saaha goɗɗo so hawre e weledal toon to caméra to ko musidɗo men Djiby Dieng ga ko musidɗo mon Adama Diop kono to montage to ko Ali Fall Allah jarama on jarama. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.